weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to belandendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha mama sileyba to moderne ha to galle samasa killinkare ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno ahmed tijane ba to madina gounase ko taari ɗum kala habruji men ɗemgal pular to leydi mauritanie mohamed wol abdoulasis gonnoɗo hoorejo leydi ndi o hellirama tigui alkamisa hanki o waɗi opération to hôpital ɓerɗe mo Nouakchott opération noon ɓe kolliri rewi lawol to leydi sénégal dakar wuro dakar ngo heeɓi gattamare mum woni ƴiwande mum arwanide aljuma hande o to leydi mali hajjiyankoɓe malinaɓe yanoɓe kay to makkatal mukarram juuroyade kay wongoyade suudu kaaba teskama tigui laana garwani ko artirka ɓen hajjiyankoɓe juurima kikiɗe hanki o to bowallade diwoje ngal Modibo Keita Bamako kedde africa may jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaberi mayen kaale guerre hakkude Iran hakkude mom Israël bisimilla mone kirki hotodirte joni piren pacciren ɓatake langal ɓatake guiɗo Allah moni yanene oɗo bandiraɗo debbo biyeteɗo Aminata Mamadou Dia hono Abdoulaye Samba Ka tawateɗo toon to leydi Gabon omo waɗa langal faade dendagal bandiraɓe kala jiyanɗomo oɗo bandiraɗo debbo biyeteɗo Aminata Mamadou Dia nde wawa tigui jokkodirde mabɓe. Aminata Mamadou Dia ko commerçante o hewno wadde ko yangara hakkude Kidira faade Nouakchott faade Nouadhibou kene wona joni noon lebbi tati ɓen jiyanimo ɓe nananimo dendagal téléphone makko foof ko jifɗi hayso noddama yaata eɓe ñaagui noon kala jiiɗomo kala jiiɗo Aminata Mamadou Dia tawi kadi ko debbo nawo dardaro duuɓi 3 pawɗi seeɗa kala bawɗo yiidemo kay nde wawata jokkodirde ɗiɗo numéro uji aɗa wawi jokkodirde numéro 77 396 09 75 kawrata koye biteɗo Ousmane Dia walla mbaɗa 77 399 96 39 nototo ko biteɗo Dieynaba Dia walla kadi mbaɗa 00 241 ko indicatif leydi Gabon mbaɗa 07 23 48 98 nototo ko biteɗo Abdoulaye Samba Dia jettiniɗo kayido ɓe payno ɓe mbaɗi ɓe erago noon faade dendagal bandiraɓe kala jiiɗomo walla kala nanɗomo walla kanko bandiraɗo debbo so tawi omo nanaɓe tawi omo heeɗoɓe nde o wawa tigui jokkodirde ɗe tonggode yummiraɗo e oɗo saaha joni tampino feewi ñamani yarani ɓerde koko daari tan miijojo mum foof kokkoɗi eggi ha laaɓino koɗe e makko ɗum noon eɓe mbiya dendagal bandiraɓe ha tengti an Aminata Mamadou Dia so tawi kayɗe heeɗi dande nde ne mbawata jokkodirde e mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon ɓe mbayri nande dille makko guilñande 15 lewru mars ko guila nden ɓe mbayri nande dille makko ɗum noon dendagal bandiraɓe kala jiiɗomo walla nanɗomo nde wawata jokkodirde ɗe tonggode
salade aadi ɓuri firtude aadi gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laabaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. omo safra wonduɓe kiste wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle. ceerno Amadou Tidiane Diallo omo yarani ɓeena wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli gatoji kala. gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. omo jogui leɗɗe e on fannu façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko miiɗi moosa a ƴetta ɗum moosa nofuru e nofuru. omo jogui façon goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe a urat ɗum joni joni kebta cakatagal ma ha no hannirta ni. gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji makko ko ɓooyani omo yiiti hen leɗɗe ko fate estomac dendagal estomac ma to yaranno so tawi a ƴetti leɗɗe makko e nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko goppunoɗa ha laaɓi. gorko mo melga wuro jinneji hay sinno prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wona aɗa oppiro sa jokkodire makko safruma ha certa hen ha laaɓa taw sekaka e nder balɗe tati. ceerno Amadou Tidiane Diallo mbiɗen dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay ko oɗon maldana ko balɗe tati kaddo toon. gorko mo melga wuro jinneji ne tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie to leegal Samia galle étage ene huccite usine plâtre mbatta ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 46 94 21 91 ko numéro appel kadi ko numéro WhatsApp walla numéro makko leydi France WhatsApp one golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo téléphone mbatta ko 77 714 94 15. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala en tawe ɗon mbi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo hune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gurel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gurel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gurel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorudi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba
to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda ko to leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone aljuma sappo e tati lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba honno mbiruɗen gartide kabruji men ko to leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie banque populaire de Mauritanie woni BPM ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi lancement wonde kay ɓe jaltini oɗo saaha joni service kesso kay moɓe inniri Bankili business ko on Bankili business noon ko plateforme numérique tawi kadi heerori ɗum ko ɓiyan kay wiyeteɓe les professionnels walla joom entreprise aji joom société ji e ɗum noon walla ɓe kay gérde dendagal compte uji mabɓe bancaire kala tawi kadi ene wondi e sécurité tawi kadi dendagal koɓe jiiɗi wadde e compte uji mabɓe koɓe jiiɗi contrôle de kala tawi ko nder galleji mabɓe e téléphone aji mabɓe walla e nder bureau ji mabɓe ɓe mbawi jimde e compte uji mabɓe wadde hen koɓe beela kala tawa kay ɓe jahani tigui ha to agence uji banque to ɗum foof noon ko gam yidde hoybitande kay e ɓiyde webtinande client mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie halfinaɓe ko fati en ndenka e kisal Nouakchott ɓe kolliri tigui ɓernde ɓe teɓima commerçant goto wondude e douanier ɗiɗo taw douanier ɗiɗo ɓe golloto koto kaggulare woni port autonome mo Nouakchott biteɗo port de l'amitié ɓe nanguira noon ko addude kay addude e nannude dra leydi he tawi ko marchandise uji ɗi moƴƴani kadi ɗi jamiraka woni ko wiyete produit produit ji prohibé ɗum noon ko ɗum woni koɓe kewi addude e nder leydi he ɓe kalani noon no fafsaŋaji marchandise uji ɗi mbaɗi kono kam ɓe kolori wonde ɗin commerçant ji ɗi on commerçant goto wondude ɗiɗo douanier ji ɗiɗi ɓe gollidanno ɓe mbiyama teeb e oɗo saaha joni eɓe tawe juuɗe gendarmerie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawateɗo oɗo saaha joni e nder kasoji tawi kadi ko taƴanade duuɓi sappo joyyi e nder kaso tumede kay borjingol ngaluji e dirtinde koppereje kewde no fewi hollirama noon alkamisa hanki o waɗi opération tawi ko opération kadi rewi lawol ko opération noon mo hinde cathétisme ko ɗum tigui woni ko waɗi to hôpital ɓerde woni cardiologie nder hôpital cardiologie mo Nouakchott docteur eɓe noon ɓe kolliri tigui wonde état de santé makko e oɗo saaha joni ne yaari yesso mo seɓori no moƴƴi no fewi on opération mo waɗi noon ko waɗi machine kay e nder jomum ha wawa yaccinde yoga e ɗaɗi kay tawi kadi ko ɗaɗuji ɗaɗi kay balloji jomum ha wawa fofde hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen joueur tawi ko pettowo epe fugo koye gueɗa équipe nationale mo leydi Mauritanie woni équipe Mourabi Touna omo wiye noon hiddi omo wiye Hemmeya Danji noon kañum e hoore mum waɗi opération tawi ko opération koyngal makko nanal ngal o helno kay e saaha o fettanno match tawi ko match amical hakkude mabɓe e leydi hakkude mabɓe noon e leydi Burundi tawi kadi match amical hakkude mabɓe e leydi Burundi ɗum noon tawi kadi koɓe pettanno ko toon to Casablanca ko toon tigui o helno o suuɓi opine kanko noon suuɓi tigui yo artire Nouakchott o waɗi toon opération noon rewi lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ko kanko woni koɗo teddugal woni invité d'honneur noon e oɗo sommet tawi ko sommet l'OPEP baɗo kay toon to Vienne kañum woni lamorgo leydi Autriche on noon
batu nguna batu walla on conférence non ɗamini wadde kay ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juin ndu gonno ndu ma kanko noon Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ma watton discours makko nde wonno kay ko kanko woni koɗo teddugal invité de ner ɗum noon ma wattona discours makko e udditgol oɗon some o noon koko fati kay ɓamtare ko fati kadi e ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen subaka alkamisa hanki o subaka suka tokoso tawa tigui ine maayi e dow bildi e dow huɓere dow boutique goto legal arafat noon tawe to worgo Nouakchott hollirama noon koye dow huɓere nde ko hen tigui dow boutique o ko toon wallo noon teskama noon kay ñaague fuuɗi e makko ko juuti o ummaki hoddiɓe noon ha tiski kadi ummaki ɗon tigui mbawi jertade caggal kay nde memimo walla nde paye makko tawi tigui wonde o wondani e wonki ko ɗon police nodda e wondude koninkoɓe faabo sapeur pompier en kada ɓe tawi tigui ko wondani e wonki makko ko ɗon tigui sapeur pompier en ɓe kañumen ƴettiɗon goski nawa to morgo beele autopsie waɗe hen enquête kadi waɗe hen ande kay holko yooɓi fittade makko ne ɗamina tan noon ko mort naturel woni tigui ko balɗe makko gasi tan to ɗanino ko ɗon ruhu o yeehi artani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Abdoulaye Ba koye jaggue tawi ko jaale mawde e ngal cottala bitengal ira Mauritanie ira noon ko cottala ngal biranda abeydi ardi kanko Abdoulaye Ba noon ko nangaɗo omo soka kanko kadi woni responsable migratoire ko fate ira Mauritanie tawateɗo oɗo saaha kala e nder kasoji ɗi leydi nder kasoji ɗi Nouakchott ñawore makko noon yani alkamisa hanki o ko alkamisa hanki ñawore makko yani o taƴanama noon ko hitande woni tigui ko taƴana hitande e nder hitande he noon tawa hen lebbi jeegom ko kaso ferme woni tigui kaso ferme omo udde e nder kaso lebbi jeegom keddiɗi ɗi noon tawi kadi o wonnata e nder kaso woni tigui 6 mois ferme ɗum woni ko taƴana ko chambre criminel noon de tribunal mo Nouakchott Est ko kañuma ñayumo alkamisa hanki sappo e ɗiɗi lewru juin ko guila siftinde noon ko guila nogas jeegom lewru avril ko guila nden noon o nanga soka e nder kaso tawi kadi o nanguira ko wadde haaluji makko e bindanɗe makko kay tawi ko via réseaux sociaux ji faade kay laamu ngu omo ñiiga hen laamu ngu hollirde kay wonde hollirde omo ñiiga hen laamu ngu tawi kadi ko hollirde laamu ngu oɗo saaha joni noddi tigui e nder haalande makko nodde hen ko fate leñamago walla gañam tumago hono no hollirde laamu ngu e noddude kadi ko fate fitinaji ko ɗum woni ko laamu ngu takkimo ɗum woni ko nanguira ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ɗemgal Pulaar sen ɗummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal faadena hollirama avion gadano en kaalino hanki e habaruji men avion gadano kay gaddanoɗo ɓen hajjiyankoɓe tawi kadi ko yanoɓe wongo yaade toon to suudu kaba yanoɓe to Makkatal Mukarram ndiyan lanama ɓe gadanko noon juurima to bowallade diwoje ngal AIBD woni Blaise Diagne en kaalino ñalawma hanki o wonde debbo goto wasino fittade mum tawi kadi o maayi koye nder bowallade diwoje to jippino e avion makko ɗo on teskama noon la jayndeli noon kolleri wonde ko rewɓe ɗiɗo kay kañumen woni wasɓe pittari men on ñalawma goto tawi kadi ko waktuji seeɗa tan woni hakkude mabɓe joom debbo mo kalden hanki o noon hono biyeteɗo Awa Seka hono biyeteɗo Adja Momi Sek noon mo duuɓi jeeɗiɗi ko kañuma wattidi sankade iɗi sankade o noon ko debbo jaarowo e duuɓi 50 on debbo noon ko caggal kay nde yalti lana ndiwaka ka o jooɗi e 6 kay gam wadde windude e formalité ji wadde formalité ji makko ko ɗon tigui crise cardiaque heeɓimo o wasi fittandu makko oɗon debbo noon biyeteɗo Adja Momi Sek mo duuɓi jeeɗiɗi kañum ne waɗa malaise caggal kay on noon teska kay guila ummi toon ene febli no fewi nawa to caali tawi kadi ko caali tigui no annama dispensaire ni tawte to aéroport on ne ko toon hawri e wasi fittade mum hawri e lajjala paami tigui ko rewɓe ɗiɗo mbasi pittade men laana gadanka kay tawi ko addanoɓe hejjiyankoɓe ummornoɓe toon to Makkatal Mukarram goskiji mabɓe ɗiɗi goskiji ɗiɗi foof noon taw nawama to morgo hôpital national mo Dakar beele kay autopsie ne waɗe hen ha ande tigui holko saabi tigui jaltugol mabɓe aduna en mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amina teskama noon hewɓe kay tawi ko arnoɓe jaɓɓade e kayyano arnoɓe jaɓɓade koreji men tawi ko umminoɓe Makkatal Mukarram enen gadduno e beelamma mawka no fewi jaɓɓade bandiraɓe mum kono hewɓe kamɓe foof noon ɓe kotiri kay ko sunare mawde no fewi jaltugol aduna ɗiɗo pittali ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe keeɓi gattamare mabɓe woni ƴewgade mabɓe arwenide ɗum ko aljuma hande o aljuma hande 13 lewru juin 2025 teskama kay hay sinno
kono ƴiwonde hewan ndiyam tigi tigi ko yoga joga e nokkuji kam keeɓi baade mum hano hanit ni ko noon kadi toon kadi e nder région de Diourbel toon e teskama heeɓi ƴiwonde mum wande ndiyam hano hanit ni ko noon kadi région de Kolda walla région de Kolda heeɓi kañum fodde 50 millimètre ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni e dow lawol bitengol autoroute ila Touba ko accident musɗo waɗi toon tolno wuuro witengo Bambey ko car transport kañuma felɓodiri e auto particulier goto bilan provisoire mo keɓɗen ko neɗɗo goto tawi ko debbo wasi hen fittade mum ko yummiraɗo mo duuɓi 50 wasi hen fittade mum waɗi kadi 15 yimɓe wonɓe mbarmi hen barmanɗe kayi e nder ɓen 15 barmoɓe hen jeeɗiɗo ina tampi sanne ko koninkoɓe faabu Touba noon mbawi koninkoɓe faabu noon mbawi tigui notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade ko kamɓe kadi ƴetti dendagal barmuɓe hen ɓe kala ɓe nawa to hôpital régional mo Diourbel heddiɓe nawa to centre de santé mo Bambey ena keɓani noon andude holko saabi oɗon accident ha joni ko leydi Sénégal kiɗen jena toon to Ziguinchor aljuma hande 13 lewru juin 2025 sanga 8h subaka ko goski gorko goto jarawo à peu près fodde duuɓi 50 ko kañum tigui tawa ɓoggol e dande mum ene welta e barak goto tawi ko baraka awoɓe tawateɗo nokku mbiɗeɗo Sangomar tato Sangomar e tawateɗo to Sangomar de to legal gummela woɗɗani Ziguinchor andaka taw noon holko saabi kay omo yalta oɗo aduna ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni aljuma hande 13 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi chambre d'accusation financiére gonɗini ɓe tengtini kay wonde dendagal compte uji bancaire dendagal kay ngaluji e jeeyiji ɓeɗo joom ngaluji ɗiɗi woni Farba Ngom e Dahiru Sara ɓe laamu ngu tuumi kay ko fati borjigol walla ko fati tigui e blanchiment d'argent dendagal koɓe jeeyi compte banque uji mabɓe jayi kaake mabɓe kala waɗama saisi oɗo saaha joni ene wayno laamu ngu fawi hen junggo mum tawi kadi koye miijo ummorinoko kay to juge d'instruction des pôles judiciaire financiére Farba Ngom e Dahiru Sar noon laamu ngu tuumiɓe kay koko wiyete blanchissement des capitaux wondude ko wiyete escroquerie tawi ko haalisaji ɓutti no fewi Farba Ngom goto noon ko tuma ko kay ene dirtini ene qime ha kene ɓuura 51 milliard tawi ko franc CFA so tawi ko Dahiru Sar kañum ko tuma ko ene qime ha kene ɓuura 25 milliard tawi ko franc CFA ko guila lewru février noon ko guila nden ɓe nangga kay ɓene tawe e kasoji tawi kasoji révise Farba Ngom noon oɗo saaha kala o wona karɗo cellal e kala ñalawma kadi cellal ngal ene ɓeydo tigui walla cellal ngal walla rafi on e ɓeydo e makko ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal e oɗo saaha kay gonɗo ñalawma mum ɗiɗaɓo tawi koye tourné mum économique e nder région de Saint-Louis teskama noon o yettima e taw koye tourné makko e mbadi tourné économique o waɗi inauguré aljuma hande 13 lewru juin to Rosso Béthio noon o waɗi toon inauguré uddi toon usine goto tawi ko usine kay ko fati baylo basalle watta ɗum tawi ko basalle kecce watta ɗum basalle jorɗe ha watta ɗum kadi condi taw ko condi basalle ko usine noon gadano kay e on fannu e nder dongre Afrique kala ala tawate sowona toon to Rosso Béthio nder leydi Sénégal yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko wallude kay e ɗoftude ɓe remoɓe ha tengti e fannu basalle beele kay ne mbawa yitade koye men ha no hannirta ni saabu ne teska kay basalle kecce ɗe ne yaawi bonde soble kecce ne yaawi bonde ko ɗum sawi a tengti noon e saaha moɗe coña ko ɗum waɗi noon laamu ngu yiiɗi walludeɓe kay wadde usine tawi usine o ne wawi yurnude yoga e basalle ɗe hen kadi mbatte basalle condi mofte tawa kadi moni foof ne wawa yitade hen hoore mum ha no hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue e gueɗe baɗe noon ɓe kolli tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo tawi ko hoɓɓe jeeyaka nder leydi Sénégal ɓe tawrama noon ɓe jogui kiloji 4 tawi ko drogue mo hinde cocaïne caggal kayde galleji mabɓe mbaɗano perquisitionné goto e mabɓe noon tawama e nder galle mum ɓe tawi toon 400.000 francs CFA wondude gueɗe goɗɗe kay tawane sikka ɗen goɗɗe haaliss o eɗen gueɗe kala ɓe keeɓi ɗum kay koko faadi e trafic oɗon drogue ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mbima to toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali alkamisa hanki o jihadi
jihadiste mbaɗino janngu mumen e nder base biteɗo base tibi tawateɗo nder région de Sana ko dornaji noon tawi ko doron kamikaze ko ɗum tigui woni koɓe kutori kamɓe seɓɓitiɓe teskama noon fama noon holliri tigui wonde e nder communiqué mo état major général des armées mo ɓeyyini kay ɓe kolliri wonde oɗo saaha joni la situation gueɗe ñalawma hanki o situation kay sous contrôle wonde kay ɗum refti lawol ɓe kolliri noon e cuusal kay e casal ɓena koninkoɓe Mali ɓe yinde fama ɓe mbawi dartade kay seɓɓitiɓe ha jatiri ɓawo ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon guila ɓe kolliri noon e ñal aljuma hande o ɓe mbawi hollirde image kay asino koye flash dabbo no fewi e nder jayde mabɓe télévision ɓe kolliri tigui no haare nde walla mbiyan no attaque o yarini ɓe kolliri noon wonde kay ɓe teɓima hewɓe kay tawi ko ɓen witeɓe jihadiste en ɓe jooɓima pittali men ɓe tettiniɓe kadi matériel kewɗe no fewi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen les forces de défense et de sécurité ɓe leydi Mali woni guila e gendarme aɓe ha e militaire uji na guila gendarme aɓe ha e policier ji e garde national kala ɓe mbawi hebde kay ñalawma alkamisa hanki o 12 lewru juin ɓe mbaɗi tigui cérémonie toon to école tawi ko école nationale de la police ko toon noon cérémonie o mawnina on cérémonie noon ko peccirgol walla dokkirgol toon 150 oto tawi ko ɗi hinde pick-up ɗi dadi ɓe kewi hutorade ardi noon cérémonie o ko jagogal kalfinagal ko fate sécurité sécurité protection civile hono biteɗo général Daouda Ali Mohammadina toon ɓe tottiri toon mbiɗen ɓe pecciri toon 150 werlamo hinde pick-up faade directeur uji généraux de la police nationale ɓe la gendarmerie nationale eɓe garde national kala ko otoji pick-up noon ɗi dadi ɓe kewi hutorade e kala saaha kay habtade kay seɓɓitiɓe ɓeydude nden ka e kisal e nder leydi he kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni hajjiyankoɓe malinaɓe yanoɓe kay tawi ko hijjore mon hitande ujunnaje 2025 walla hitande ujunere 150 caggal fergoniraɗe men sallllahu alayhi wa sallam laana mabɓe gadan ko noon artirde kay ɓen hajjiyankoɓe juurima to bowallaɗe diwoje ngal président Modi Kupo Keita Bamako ɗum ko kikiɗe hanki sanga 16h45 woni 4h45 ɓe tawi noon ɗum ko alkamisa hanki o ɓe tawine ari jaɓɓade ɓe noon jagogal kalfinaɗo ko fati dineji aadaji e fina tawaji hono biteɗo Mahamadouna Kone hono biteɗo Mahamadou Kone o holliri hen weltare makko no fewi kay e jaɓɓademo ɓeɗo hajjiyankoɓe yaaɓe dow jaam garti kadi e dow jaam hajjiyankoɓe ne fuɗɗiɓe artude ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe kolliri haytana goto ala jeeyaɗo toon kanko jagogal on holkoliri kay ɗo e yontere kala ñalawma kay walla saaha kala ma wod lana gartuga ɗo yontere kay ha dendagal hajjiyankoɓe foof garta e dow jaam e dow kisala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen armée Mali ɓe kolliri alkamisa hanki 1 lewru juin wonde kay ɓe mbaɗi neutralisé ɓe jooɓima fitare biteɗo attaya aka boule key attaya aka boule keya ko goto noon e mawɓe tawi ko katibade mema ko fedde kay gollodirore e jini woni groupe de soutien de l'islam et musulman ɓe mbaɗimo neutralisé ɗon ko saaha kay ɓe gonno e patrouille woni orduyadeɓe e nder fande wuuro witengo e nder fande wuuro witengo ijarda ijarda ha hene ko ɗon ɓe woni e nder to worgo leere e nder région de Mopti ko ɗon tigui ɓe mbaɗimo neutralisé ko victoire mawɗo noon wonande fama kay e wonande fama kay e kay wadde ɓe éliminé ngal ɗo tawi kadi ko jaggal manggal no fewi waɗi jaalal manggal no fewi e nder fedde witende katiba de mema ha joni ko leydi Mali keɗen ministre de la sécurité et de la protection civile ɓe leydi Mali o holliri tigui wonde kay ɓoyatama leydi ndi waɗa recruté wonde kay ƴettude dadiɓe hewɓe no fewi guila kay ɓen witeɓe police national ha witeɓe protection civile kala fodde ujunnaje tato sagar ko ɗum tigui woni ko sohlas ɓe kolliri o holliri noon so tawi ko police noon sohli fodde ujunnaje ɗiɗo neɗɗo so tawi ko protection civile eɓe cohli kay fodde ujunere neɗɗo foof so reddi hawra ujunnaje tato dadiɗo ko ɗum tigui mbiɗi wadde kay tawi kay koye ndeɗo hitande 2025 nde gonɗen hakkude muɗum ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo mo gorko mo Sara Dogo ko fate cimde ko fate reɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodjo a salminama a juurama.
en calmitima gali aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaburi min ɓuuri tengtude e dongre afrique ñalawma hande o fuɗɗode jon ko leydi hono Mali ene wayi leydi hono Mali e ɓoyde mabɓe ko fate noon taw kadi ko yewtude taw kadi ko ngal ɗon kuulal wonno ko ñande alarbare sappo e golle wuuru korse ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi wonande kay taw kay ko battu jagorɗe mabɓe mbawi nawnande kay manda taw kay ko on gardiɗo taw koto ko leydi général Assimi Koïta ɗum noon kanko de woni gardiɗo laamu Sabborgo ndu kanko Assimi Koïta noon o wawa kadi wonde e laamu ngu ko famɗi foof duuɓi 5 taw kadi ko ɓeydo hen e manda makko o ɗum noon taw kadi kala saaha taw kadi ene wawa kadi waylede ɗum noon taw kadi wattake hono ko wiyete élection ngaji ko ɗum noon waɗi noon Mali noon taw kadi ha deƴal arton to Mali e len leyɗele taw kadi ko wonande kay moɓodirɗe so woni leyɗele Sahel woni Niger Burkina Faso kañum e leydi hono Mali ɗum noon de ko ma deƴal ngal kono artu toon ɗum noon oɗon eɓɓore ko fatti kadi oɗon sarɗi ɗum noon ma waw kay wiide konde kadi ɓe ƴeewa kadi daawe kay goɗɗe e wawde wiide wonde e oɗo saaha de haydara ala kadi ko wawata hono waylude ɗum so wona kamɓene ko noɓe jiiri ɗum ni tan e ko noon tan an wondirta ɗum noon de kankone kay o wawi kay wiye tan yo won kadi e ganguinode ha deƴal artono mande komo janggo walla ko ɓawo janggo walla ɗo hirani ɗum noon dey hay goto kay anda ko mande toon to Burundi ñande 5 lewru ndu gonɗen ndu toon dey koɓe mbaɗino kay taw kadi ko ɓe gooti toon ngam suɓade sarɗiyankoɓe mabɓe jencude ni yalti e ñande alarbare sappo e 5 lewru ndu gonɗen ndu ene wayno ko landa laamu ngu woni CNDD FDD kamɓe de keeɓi polgu ɓe nayi 96 e nder temedere ko heddi ko lunno ngo wawi kay hono feccodirde ɗum toon to RDC Congo ene wayno de lebbi 5 ɗum ɗo ko caggal kay nde Goma yandina arte e juuɗe AFC woni M23 tawata ko armée mo leydi hono Rwanda woni caggal ɗum hono oɗo de gardiɗo hono MONUSCO yettima toon ñande alkamisare sappo e 1 lewru korse ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi o ari toon ngam kay yewtude woyan jooɗiɓe toon ɓe wonande kay taw kadi ko fannu moɓe goni o e kadi ƴewde kay hal to kadi harande yarata e halno waye kadi e population gonɗo toon o Tunisie oɗo bereɗo Hissam mbeɗo wawi ko gorko jaronoɗo e duuɓi 4 kanko de o wawi kay hawrude e jomuko taw noon ala o barɗomo taw président goto wa yoɓi fittande makko e biyete hono Christophe hono be taw ko jaaro e duuɓi 53 ko on tigui yoɓi toon hono fittandu makko ɗum noon ene wayno de kanko noon o artirama to wuuro mabɓe Hayroa ko toon tigui o wawi kono wirnede leydi noon ene jogui hen sunare mawde e caggal kay nde fittandu oɗo jaaro duuɓi 50 itira Gali Abouba ko ɗum dey tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dunde dande musidɗo moon Altoumar Mbodji gorko mo Sandogu weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Africa takkusan juulama ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yeumbeul ASECNA Dakar ha to galle ceerno Madani Tall ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran to leydi Iran noon jamma alkamisa hanki o fayi wendogo aljuma hande armée leydi Israel waɗi tigui fodde kene wona temedere bombardement e nder yoga e nokkuji kay gila kay usine aji to ɓe mofta guila usine aji kay to nucléaire mabɓe fewnte ha e base uji mabɓe militaire ha e nokkuji kewɗi tawa kadi ko dépôt ji to missile aji moftete ɗe fewnte kala woni ko tigui ko Israël tobɓuno caggal kay nde ɓe gone fewnitade ɗeɗo balle kawal ɗiɗo duuɓi kala ɓe mbaɗi bombardement ji musi no fewi ha e yoga e aéroport uji tawateɗi e nder terrain e yoga e guure mawɗe kala e nder bombardement ji he noon teskama waɗi tigui fodde sagataɓe jeegom
booma taw ko dadiɓe martabuji towɗi mbasi hen pittali mumen e nder ko wayno kayya hono oɗo tawi ko au gradé ko wayno kay chef de gardien de la révolution biteɗo Housseynou Salamani kañum woni numéro 1 garde de révolution wasi hen fittade mum ko noon kadi hono chef d' état major iranien biteɗo Mohamed Magrihi kañumne wasi hen pittade mumen e woɗɓe ɗum noon ko ɗum tigui woni ko leydi Iran noon holliri tigui wonde koko mbaɗata joftigue mum guila hanke tawi ɓe puɗɗima aynade toon dronaji kono ɓe kolliri kay joftigu manggu ɓe goni tigui koya heblanade ɗum kadi soɓe joftima ma windande kala tin ɓe joftima laamu leydi Iran noon holliri wonde warde ɓinguel jinne tiiɗani tiiɗi kay ko wuttude ɗum ɗum noon ɗo e balle kay ne ɗamina walla waktuji seeɗa ɗamina kay joftigu walla tigui ne hulla kay yataw guerre gonɗo hakkude Gaza hakkude Israël e Gaza fayi to Libye yataw jogorani remde kay ha yetto toon to Iran musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko rubino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on